on calminama musidɓe fulɓe, musidɓe tedduɓe heeɗiɓe. Mi arti e mon min musidɗo mon Cheikh Oumar Sall jokkande en ha hande jewte men paatuɗe e pinal fulɓe, ɗum woni kultura fula. hande noon yewtere men nde yahata ko faati e laamuji men gandaɗi, teskaɗi, gaccuɗi batte paayodinɗe e nder aduna o, e nder gonka men, e nder pinal men, e nder fayidagal meɗen. hande nde rogere nde yahata ko faati e laamu gaaɓu to Guinée Bissau. laamu gaaɓu, laamu ngo ganduɗa ko jantagu e tarikaji, foti ko tarikaji ɗi fulɓe mbindi, walla tarikaji ɗi tubakoɓe mbindi, walla ala tarikaji ɗi arabeɓe mbindi. sikki ala sen kaali tan ko faati e laamu gaaɓu, sikki ala hakkillaji ɗi gaddato siftorde ko laamiɗo gaaɓu mawɗo biyetenoɗo Munjuri, ko on hakkillaji ɗi gaddato siftorde. ko ɗum tagi kaalen hol biyetenoɗo Munjuri. Munjuri ɓurno andirede ko Munjuri Meta Mbaalo. Munjuri ko hono ɓurno andirede ko Munjuri paamen ko ɓiɗɗo Alpha Bakar Gidali. nene makko wiyeteno ko Meta. kanko noon Munjuri o acci batte mawɗe wonande gonka fulɓe. o maayi ko e agosto, lewru wiyeteɗo agosto e hitande 1929 walla mbiya 1929, hono ujunere e temedde jeenayyi e nogas e jeenayyi e jibinede Isa. o wuurno ko duuɓi capanɗe jeetati. ɗo en gaddu tan ha kono faati e kanko Munjuri. nde wonno so wiyama laamu gaaɓu, hakkillaji ɗi ko toon ɓurata dogde. eɗen jaaha noon joni, eɗen naata noon joni e rogere nde. eɗen gandi laamu gaaɓu ngu waɗino lomtoji kewɗi. ɓe lomtodira oɗo laamo so maayi walla so follama goɗɗo o laamo. e nder winnande nde kala nde mbiɗen laamiɗo firti ko enen fulɓe gaaɓu ga ko ɓurten andirde laamɗo. enen mbiyeten ko laamɗo. so sen garti e pulfulal fuutankoɓe mbiyen laamiɗo. sen mbi laamiɗo firti ko laaminoɗo ɗon, woni laamɗo o. eɗen gaaɓu waɗino lomtoji, kono hol gadinoɗo laamade gaaɓu. eɗen kaala ko faati e laamu fulɓe, ko ɗum woni ko kaaleten hannde. gadinoɗo o alay sago seɗen kaala ɗum ko mandutoɗen kadi ha foroya toon mbaweten andude hol gadinoɗo laamade gaaɓu. jehen ha e Alpha Bakar Gidali. on Alpha Bakar Gidali caggal o maayi lomtimbo biyeteɗo o Alpha Mamadou Paté. on lomtimo he jappere he, ɗum woni on lomtimo e ngunɗon laamu. holngun laamu? hono laamu gaaɓu. o on saaha ɗo o lomtimo ɗo omo laami gaaɓu, paamen omo laamori ɗum kadi leydi wiyeteni ndi Tumanna. laamɗo ɗimmo o on wiyete ko Alpha Mamadou Paté. on nene laamima ɗon. caggal noon o maayi, mbiɗen kanko on Alpha Mamadou Paté caggal o maayi lomtimo ko ɓiɗɗo makko hono Sellu Koyada. Sellu kanum ne laamima gaaɓu, o rutti kadi o laami Tumanna. firti ko Sellu woni laamiɗo tataɓo.
on laamiɗo tataɓo bo hono sellu ko yaada mbaalo caggal o lomtima o maayi lomtimo kankone ko ɓiɗɗo baabiraɗo makko biyeteɗo Munjuuri Mbaalo ɓurɗo lollude e laamiɓe Gaaɓu. On lomtimo e jappere nde, o lomtimo o laami Gaaɓu, kankone o laami Tumanna. Hol garowo nayaɓo laamiɓe Gaaɓu ari ɗon Munjuuri Meta mo mbiɗen lomtiɗo o. Caggal nden o laamima, Gaaɓu dañi caɗele no feewi ko addi ha leydi Gaaɓu fecca, ndi fecci dañi toon Tumanna less, hono laami ɗum ko Kantaba Mbaalo, e Tumanna dow laami toon Munjuuri Meta Mbaalo. ɗeɗo caɗele ɗe ndumima e nder Gaaɓu. ɗum yaari noon caɗele kewɗe ngari hen, hono laamiɗo Munjuuri laamima fodde hitande wotere, o salti noon, ɗum woni o yalti e ko wiyete Gaaɓu yo fecce ko, o dari haw hawrintini Gaaɓu no fotirno. Tumanna en mbino caggal nden tawi yahini ha feccima pecce tati, par ce que nden on saaha tawi dañinoma Tumana dow, dañima Tumanna hakkunde, dañima kadi Tumanna less. ko ɗon hankanti kanko o yalti hen ha laaɓi, o wi Allah e sago Gaaɓu rentintine wonta hunde wotere. Kono holno ɗum wonirno taw? Tumanna dow tottano ko biyeteɗo Kataba Mbaalo, noon mbiɗen. Tumanna hakkunde o hokkano ko Munjuuri Mbaalo, Tumanna less o tottano ko Madiw Mbaalo. koni ɓe peccirno. Caggal mum noon ɗum rentina. Nde rentinama ha gasi, arti kadi fecciti wonti pecce ɗiɗi. Hen feccere woni Tumanna laamiɗon ko Amadou Gaye, nde feccere ko Tumanna goɗɗo o laami toon ko Kantaba. ko ɗo woni ɗo Madiw laami ɗo gandanɗa hoorema ha mbiɗen feccere nde nde sendita ha gandanɗa hoorema tawi Allah e sago ko maɓe darto ɓe kawrintina leydi Gaabu.